الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جلبة تدوي موجب أن تلمنام أن جورام أن مرتام أن جامنام كو المود من عثمان جمالك با وانا كان وانا جلو arte yawtere men hesere yawtere korka en bina hayyo korka hayyo ko do mojjo ko do yettima bertanen mo yeso e leso e bernde bandirabe sirab ko don jippoto so ko do ari teddine wertane yewte woni eden jewta korka bandirabe sehilabe yo Allah hokka en timminde kaado korka o jabal en bi juudi o karami ya akramul akramin ya hayya qayyum ya zal jalal wal ikram gidama mo jidda o al mustafa sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam korka ari bandirabe sehilabe o yi on gongindo ndeysan Allah e lakara yo teddin ko do makko rawahu muslim korka ko do teddude ndeysan enam jewramo ha gabi lewe mbertanam o lelo ndeysan siyama as-salatu khairu min an-nawm pindina farmar pindina sukabe kejjo don juulon dum ko korka kodo men o mo teddungal makko o mo hade teddinere bandirabe sehilabe wiyama kodungo korko ko koddo njafo don kodungo kodo ko nyamma e nyalom jamma gor e nyalom gor kodungo kodo bandirabe sehilabe Galada sallallahu alaihi wasallam jidda o wi sallallahu alaihi wasallam reftu hen hoto hastu o yi kodingo kodo ko balde tati kala ko fawa hen ko sadak rawahu al-bukhari wa muslim abu qubala aw qulaba jafo don o wi anas ibn malik radiyallahu anhu o ligganima al-mustafa sallallahu alaihi wasallam dubi sappo korka ko mojjinde jikko wona furade bindal proda sukabe jettuda sukabe allah ko demgal e gite e bende horato o yimi ligganima nelaado sallallahu alaihi wasallam dubi sappo o meeda wiide holi sababu mbadda dum do holi sababu awada dum sallallahu alaihi wasallam o meeda furade la ilaha illallah bi abi antum sallallahu alaihi wasallam anas wi en jaa sunna sa nawliri kede bandirabe sehilabe yewtere korka hande ceego usman kon gadduda nawli ko mana nawli ko yewtere korka sa nawliri tawi mo desda o ko ceemedo ko balde tati mbatado makko do caggal dum pecca bada turuci enam so tawi ko bombri non nawlirda desda pawda moy ceemedo gona don balde jeedidi continuous caggal dum pecca wana jodda ha balde jeedtimen biya yi jonon peccen fuddoto ko farmar baado yala farmar ba kany mon jomaade o dañi balde jeedidi a wattara don jeedidi tati goddi kadi ala a fuddita ko bange poddo koto ka e jalla e kan ton pudditoda bandirabe sehilabe dum wadi an farmar ba so samba jalla téléphone yima yi farmar ko galle ma gonda je wala galle samba jalla galle farmar ba ko galle ma gonda ay baba galle ko wonnon mbedi yinno ardi rodi ko battaga wona don jontuda wona jodda ko kanyil ngal don ala don yeyi dannima yeyi senkem i yaro jallel ngel don kadi ala don ko jaatu yummum a artata yamde hor arga barna ko Ceerno Ousmane wi be bima ene harmi da yonta ko hor yardon ndiyam ko tengadam goppumi galle ma tengadam tan ala baba galle hor arga ad bonna feram ad ne bakkar koy korka wona yo samba jalla wada parta an sa yamani no gella yini mbada parta biyaada arayam hor arga en faaro jontuda ru anani ko min borda nobde ko yaron min non min jeyi taski e korka anani de julde jidi fo min jeyi mi rendata e mabbe so Allah jabi je samba jalla bawa do ngaddana kam jawdi mawndi e korre modde taski e fof min jeyi biya ka dannido ko to yumma paada tan ngara juulado yam do ende sa wadi non ngara darngi balabe ma ene burundiri la ilaha illallah muhammadur rasulullah hay ver ndiyam afarani yardo ton bandirabe sehilabe enam biiden ko do teddudo ala morendi hay ko rendani ko balde capantati kanko tan jeyi dum woni korka shahru ramadan al mubarak Ceerno Ousmane jewtirten korka hande ko simore jangata laabe sappo e jeedidi woni fatihatul kitab ummul kitab don fuddata yewtere men yo Allah jabaden أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا إله إلا الله نلا صلى الله عليه وسلم ويسمور جيبا كتاورا وانا إنجيل وانا إدفت فوق نفاتيات الكتاب ساجنغي آمين الله يما مفتشي دعاء ولا سمور ده حكونا مجيادم كو دوي كو رقم دم بندرا بسيدامي هل كو بودردن بيدن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذن مولاي الله الشيطان كدا دو ديوا دو هل سبب إنجيل رامو الله إنه يراكم هو قبيل من حيث لا ترونهم ne wonno en jiyata shaytan ko Allah rawayi dandude shaytan sada nyama biya bismillah shaytan yi on dañani hirani on dañani no baldon sa naati galema yan bismillah non shaytan waldema o nyandema hay sade lande e jomsulma sa yan bismillah shaytan rende mun wala hawla wala quwwata illa billah nelaade sallallahu alaihi wasallam o shaytan dogata neddo kono jijam dogirta neddo ni bandirabe sehilabe yo Allah dande bon shaytan kono peje makko ene lohi Allah wi inna kayda ash-shaytani kana da'ifa peje shaytan ene lohi hol sababu sab sa moli be Allah danduma e shaytan chakalum ci isma ko biata bida bismillahir rahmanir rahim inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo omo jogui yurmede hertinde e yurmede hoftudinde yurmede heltinde ko julɓe tan jeeyi ɗum ko laakara yurmede hoftudinɗe noon julɓe kefeero baali beyi colli fof naati hen eɓe ñaama eɓe jara ɗum waɗi almoustapha sallallah sallam o wi so aduna jaranno Allah wibjo mbubde kefeero yerta ɗo ndiyam ɗum noon ɓurodiral ngal wona to jawdi to wona to galleji to wona to otoji ɗo koɗo kullal Allah yidde Allah ne ɓurɗa ɓadade Allah fof nden ɓurɗa teddude nde ɓurɗa yidde Allah fof nden ɓurata Allah ey nam inna akramakum inda Allahi atqakum ndeɗe sumode mbaɗe ɗum talkuɗo kaɓɓeɗe juuɗe men mbiyaɗa ha ɓuuri fof ko ɓurɗo hulde Allah ƴeewde seɗen kuli Allah korka waɗira ko hulde Allah eɗen jewta korka bandiraɓe sehilaɓe Abu Hurairata o yewtani ande wona jewta makko ɗum moƴƴi o yiyata ko sallallah alih w sallam mbi kala gollal gonnugal hakkille so fuɗɗorake jangtore Allah koko tañi walla timmani ɗum noon gollal ma mbiya bisimillahi saɗa ñaama bisimillahi saɗa yalta bisimillahi saɗa ɗano bisimillahi sa ummima mbiya alhamdulillahi sa ummima bandiraɓe sehila en puɗɗirim bisimillah holko firti ngal ɗo gollal ngal ɗo dewgal ngal ɗo ɗangal kaɗo korka nguɗo juulu fof puɗɗoton ko inde Allah oɗon cikki ko fuɗɗora inde Allah ne bunta la ilaha illallah Allah jogi inde noddiremo inna makko walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wala ya barki ceerno kaari walla samba diallo walla samba ka Allah noddu Allah uyma labbayk o jaaboma bandiraɓe sehlaɓe dow asmane jeeɗiɗe bandiraɓe julɓe podɗoɗen bismillahir rahmanir rahim ko defɗen hen mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin annabi souleymani nde leldi bilqis lettere o winde ko innahu min souleyman wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'ala ali ndeɗo simore en waɗi bismillahi laabi ɗiɗi bandiraɓe sehla ceerno so mbiɗa ko mbiɗa mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamin a wiyani ahmadullah mbiɗa ko jettoje godini Allah o yettama e asmane o yettama e aduna o yettama jamma o yettama ñalawma o yettama darnge o yettama ne ñaawa o yettama de yimɓe naati aljanna bandiraɓe omo hande yettere o yetti hoorema guila yettoɓe godani mo anda no foti awa yettu ɗum Allah yetti hoore mum guina yettoɓe godani nde wonno kanko andi ɗo foti bawal makko moƴƴere makko suturu makko jurum makko foti kono foti ni kanko andi no foti jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum waɗi Allah wi kanko manti hoore makko o wi walahul hamdu fil ula wal akhirah omo jeeya e mantaɓe ko adi eko wattinide bandiraɓe so kanko manta ko adi eko wattinide e namno alhamdulillahi alladi khalaqa as-samawati wal ard kanko tagi leydi asmane o yettira ɗum ɗon bandiraɓe sehilaɓe e namno so yiyama rabbu samawat joom leydi asmane firti joni kala ko tagi mo toppir ɗum rabbu firti ko joom oɗon cikki Allah tagen o wasa ñambinden o yasa surden o wasa rokkuden o wasa jabanaden ɗum Allah watta ɗum ɗum waɗi annabi Ibrahima alayhi salam nde wonno omo andi jomiraɗo o wi
الذي خلقني ومنيابو الله ويكن ورورك الله غور الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. النبي إبراهيم كده الله عندي الله oyi Allah o yetti Allah ko adi fof on tabdomo o wadi may lawsal al mustaqim on yamminte on o yarrete sen yawi on safraten on sellinte en oyi on gurnomi on maynomi on mo ganduda beddamini ya fo kam bakkaram nyede darnde wa man yaghfiru dhunuba illa Allah ala ja'faru do bakkar sona Allah. Annabi Ibrahim khali gido Allah ko niwi dum non ngere biyan e Allah yaafo min ko min gardini e ko min battide fo bandirabe sehilab e nam Allah manti horem gila man to be godan bandirabe sehilab e nam wadi yimbe aljanna ci son so be nati aljanna ko biya hal do ses yimbe aljanna so be nati aljanna be biya alhamdulillah alladhi hadana li hada وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بنيمو لونا بكوري بنجولي تراويح بنجوكي عندم بنغدي سكر كورك بنغدي تفهم كورك بنجوكي عندم بنبلدتي بنرابي هدي بيوم رابي لسان اللي يفوت بنبلدتي من بنرابي سيلاب دول سو بنجودي ما يقلجون الجنة بنبي الحمد لله كده بنرابي سيلاب اي نعم. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين اي نعم. alhamdulillah inam du wadi ndesana de dañi biddo kanko wi alhamdulillah a dañi korka dañi biddo wi alhamdulillah o modi wi alhamdulillah anna dañal wi alhamdulillah anda sa dañino biddo so montan ma fitna o bonna diine ma inam kala ken bonna diine mo ñani bandirabe sehilabe alhamdulillah الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق. يا الحمد لله جتن الله جميع سبحانه وتعالى كان بروك إن دفتر إن جاء أي منتر الله جتن الله ونيل المصطفى ونيل النباب وعبد دفتر سو عدان دفتر إن مجح سن مجي مدن كويلا إن واي ودك الله يدا نان جينغول ولا غنا نمتر الله إيه نعم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. إيه نعم. النبي سليمان داود نبي كلامه يكون بيتين عثمان بنبي الحمد لله وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. نفرج يم بورد هاند بين الأوبيتال أنا وأنا أبشر كوندا بينغلا غير أجوجير بينغلا نان أجوجين نان بيهند غوري جنگو ماي هند أبي سبحان الله أبي الحمد لله أبي لا إله إلا الله baraji ma beydima sa ala oro be ngala welo sa ala welo o ada koyde e nam jetten Allah nala sallallahu alaihi wasallam burron be aha dum buri sa je burda be no bay hewde ni no bay hewte an ala ko kanduda ka jeedo Allah jeedo kala ko yetto ko rokka yo yetto jeedo woni jomira subhanahu wa ta'ala e nam bin rabbil alamin kala ko woni lidi asman kanko jeedum subhanahu wa ta'ala ko yewtere kor gonden cen usman yewte non ko Allah bi e nam kanko yetta لأنه كان كجي هون فف مالك يوم الدين ملك يوم الدين الرحمن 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 إيه الله شيء استوى نعم. فدرس إن جنتانين سنا فاريا إن جوتان سنا فاريا يوني بندرا بسيلاب أبو سعيد المعلى ومجولا نونيلا ندم وجابا كدوم نفسي من أرو جابين لالو لادي مبارك من الدانيم وياسركم جولا نور ويمرتنا قال لي يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم غير جاب الناس الله ندي لا ندي كورنا رين ورنا كوركا julen tarawih birden ha dem de den gosen ciakkoden ha kaben e worden e berde men ndeysan e nam nyippen dirde ha ngosen e yedo ko dagi kalen ha ngosen hal ko dagi bandirabe seyilabe de arene la de la armi jangin ma simore de jipake tawra de jipake injil de be jaltar jamo ya rasulullah inu ma jangin simore wi fatihatul kitab ci usman hande hodo kaden ko rabbul alamin bidan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah e korka ka en jetti Allah e celal Allah alhamdulillahi bil islam allahumma lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil mali wal walad wal ma'afa wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da rida wa lakal hamdu hamdan kathiran kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين.